e kolol image du fleuve ngol ɓogge e nder leydi Mauritanie batngol tuggi capanɗe tatego lewru jeeɗiɓuru ha nayi lewru jeetaɓuru ujunere ɗiɗi e nogas e joyi en kawri toon e yimɓe mawɓe andaɓe heɓtinaɓe kadi e cinéma Afrique en jewtidi e yoga e maɓɓe e caɗele ɗe cinéma jogii e leyɗe men ɗe. Moussa Sen Absa ko Sénégal naajo. Je pense que le cinéma africain yande amma cinéma afrique ina yaara yeeso kono ina wondi e caɗele kewɗe ina yaari yeeso sabu lowdi ina woodi en jii sukaɓe ɓe ina piila taarikaji baɗɗi fayida e nder filmuji mumen eɓe eto waylude jiyanɗe ɗe pewani ɗe woɓɓe joguino e cinéma men ɗum ina walla yimɓe e jogade yiyande hesere e gonka mumen ina jeeya e caɗele ɗe noon ko yimɓe ɓe teddinani cinéma no feewi e yeru min mi moƴƴini filmaji 15 ko seeɗa e Afrique naɓe daari hen 5 ina saɗi yiide darɗo kanƴi fof. Fay so tawi caɗele mbasata Abdourahmane Sissako mbo leydi Mauritanie holli wonde cinéma Afrique hanandi tan tongede e ɗum sabu noon waɗoɓe sériji ɓe ina mbaɗa hen golle payidindi kono fof e wadi noon o joopima darde ɗe leyɗe ɗe kaani darade. Ça, il y a bien évidemment des difficultés. caɗele ɗe ina keewi hay leydi gotiri e Afrique ala eɓɓoje laaɓɗe faade e cinéma won e majji ina iccilo goɗɗe ɗe hay hunde kañumen mbaɗani ɗum noon ko caɗele sikki ala darde laamu e ɓamtare pinal leydi koko waɗi laamu haani ko wallude hirjinde e heblude sukaɓe yiɗɓe wadde golle ñeeñal so tawi laamu ngu daraki nden darde ɓamtare cinéma de plus en plus que l'État est absent. To Burkina Faso cinéma ina jogi toon gueɗal mawgal no feewi sanne holol Fespaco woni hen dalilu timmuɗo. Je crois que c'est à l'actif. To leydi amen laamu ngu ina walli no feewi e ɓamtare cinéma o gila e batte kalis ha e ndenagu fof ina tengtina ngam Fespaco ina waɗa e saaha kanɗo ko Afrique rendi ko ɓuuri hewde ko seeri ko. ɓe anduɓe cinéma fof kawri wonde iccilari e muradi e laamuji ɗi ina heddi kono e banggue sukaɓe dilloɓe e cinéma walla yiɗɓe nadde hen ɓe mbagginiɓe hen fawde golle ɗe e dow lawol.